weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to momori naya goderi magama goreki wali sare jeka bunkuma kunda kon waktu yoni hato farana kame dilli en jiya en gardinde kabruji mena to leydi Sénégal horejo leydi ndi oɗo hen ñalawma hande ene tawe tonto leydi France tonto leydi Mauritanie jangguinoɓe hetamɓe e laamu ngu wonande syndicat ji ɗi kolliri ɓoyata ma natana hofgo juuɗe tonto leydi Mali catala tambingala dogga molto en witeɓe haserɓe kolliri e wonande ken on ujunnaje tatto neɗɗo yalti nder falde koro gam faade tonto Burkina Faso tonto leydi Gambie yimɓe seeɗa mbaɗi seppoji men e lamorgo leydi Gambie woni Banjula ngam hollirde metti men wonande kaya warangoji bannoɗe e nder leydi ndi to Guinée Conakry e fiyoɓe mburu kolliri ɓoyata mana tan hofgo mumen juuɗe caggal nde laamu ngu holliri yoɓe kutoro fariña demeteɗo ya leydi ndi kabruji menan jolan jaɓeri ko haali Abouba o watto goɗɗe joni joni jañoɗena hettiyankoɓe ayaw weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa weltare ne dofta on e gandal carika dawrugol gurdam galleji cellal balli e ando diine maɗa ine yaha to buuri lugiɗe a danna on ka buuruji. Depuis 4 ans, weltare vous accompagne partout où vous êtes. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslare sappoya jeetati seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e sappoya jeetati ɓattake tintino ko fate fedde heblo sukaɓe Afrique tonto leydi France e gardugol sohna Mariama Tijani Ba haɓe mbaɗi erango e dendagal ɓiɓɓe fulɓe Afrique naɓe finoɓe e nder leydi France ene mbawi nottade e fedde heblo sukaɓe Afrique nden jondi noon jogori wadde ko nogas e jeenaya taw kadi ko nduɗo hen lewru ndu gondena toon to Paris lamorgo leydi France e kala jiɗɗo tawtorede ne wawi wadde 06 52 80 06 52 06 52 80 91 40 06 52 80 91 40 notatama ko sohna Mariama Tijani Ba walla mbaɗa 06 60 50 68 43 notatama ko kolaɗo kuɓala fedde heblo sukaɓe Afrique biteɗo ceerno Ahmadou Tijani Ana ha joni ɓattake fedde heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe mbaɗi erango e dendagal ɓiɓɓe fulɓe Afrique naɓe finoɓe e nder leydi Côte d'Ivoire jonde mabɓe wonata ko aleɗa paaɗo hen o kan noon kala jiɗɗo tawtorede en wawi wadde 09 71 69 85 kawrata koye biyeteɗo Djibi Ndiaya walla mbaɗa 07 27 32 10 kawrata koye biyeteɗo Djibi Soumare aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe ɗo mbawi wonde kala nde mbawata nottade e fedde heblo sukaɓe Afrique e nder jokli windere nde kala kabruji mena ɗemgal Pulaar no mbirden en gardidi kabruji mena toon to leydi Sénégal horejo leydi Sénégal ñalawma hanki o yaɓani toon to wala fendo to wiyete France o yettima toon caggal nde wari toon nde noon dañi tigui jaɓɓaydemo toon taw kadi ko jaɓɓugal paayo dingal hay so tawi kam woni wonɓe jadani hen e darima e booli gam lugde wiide jadani e horejo leydi Sénégal aduna ko noon tan ɓe jaadude o tan ɓe mbasa yadude hen ko wona ɗum ko joom suudu makko e biteɗo Mariama Faye Sala joddima e rewɓe Sénégal naɓe finoɓe e nder Paris e caggal on yidde kay yewtidde mabɓe ko fate banggue gurdama ɗannugala kame gurdama leydi Sénégal kanko horejo leydi Sénégal on ma wo joddo e horejo leydi France omo tijja noon toon to leydi Sénégal ñande nogas e goho nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali oɗo hen ñalawma hande woni kay ko addi haallaji kewɗi e nder booli Dakar kala ko ngal ɗo hen kuulal jogol ngal lawɗinede ñalawma janggo e toon to sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal caggal noon wonande kay pelle lundiɗe
be kame kadi pelle taw kadi ko jiyabe nder leydi ndi wiiteɓe siwila caggal kay yoga hende ndendani yande faade e ngalɗo hen kulala ko wana ɗum ko noon dilloɓe benno mbokko yakara yaadiɓe hoorejo leydi ndi ɓenne kadi kolliri e kañumen ene jaadi e ngalɗo hen kulala ko wana ɗum ko noon sernaɓe leydi ndi kame khalifaɓe aada kala nana berti juuɗe ne ñaago nde geno addata jaam e kisala wonande kay nde yimɓeɓe mbasata jippade e booli ha ganduɗa saka ene adda dillere e nder leydi ndi ko wana ɗum ko noon lundiɓe kame kay joguiɓe kadi jiyande ɓe janani tigui landaji taw kadi ko lundiɓe e kamɓe kala ɓe kolliri ñalawma janggo subaka lawma ɓe kuudo ɓe jaaha toon to sutsarɗiyeji ndu leydi sénégal ɓe kolliri noon wonande ngalɗo hen kuulal ngal taccata horejo leydi ndi kañumne holliri e ngalɗo hen kuulal koko taccata toon to sutsarɗiyeji ndu leydi sénégal ko wawi wonde kala en ɗuwima nde jaam duumiɗo kame kisal arata e leydi sénégal so tawi kuulal ngal ne ɓennata yo wona jaam e kisala wonana kadi finoɓe nder leydi sénégal ha joni toon to leydi sénégal keddotoɗen ma en kaale sori kaba taw kadi ko gardiɗo sénégal naɓe e caggal leydi sénégal o yaltini ɓattaki makko holliri wonande idrissa seka gardiɗo landa rewmi so tawi kay kañum fiilama lefol laamu leydi sénégal kanko koko cow bagas ko yalta sénégal faya mali walla guine konakiri ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale finoɓe e wuuro witengo nguloma ene tawe nder falde guinguinew kamɓene ɓe berti juuɗe mabɓe faade hoorejo leydi sénégal laamu leydi sénégal nde wallataɓe beele ɓe daña ndiyama keelelam oɗo saaha noon caɗele mabɓe ko ŋakkede ndiyama ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to lawol linguére matama caggal noon alet ɓennuɗo henno e bis goto giwnoɗo dakar ne fayi toon to Wourossogui taw kadi bis o jeeya ko toon to cuuɗi men Wodoɓere caggal nde o yana o ɓenni do nde o ɓenni Daara Jolof mo fayi toon to Wourossogui o ari hawo yetti nokku biyeteɗo o ari hawo ɓenni Daara Jolof ko ɗon tigui bandiji ken wona sappo e joyo taw kadi ko joguitiɓe jane werla o ɓe nangi sofora no ɓe nayi ɗum nokku goɗɗuɗo heddiɓe kala ɓe puuyi ɗumen ɓe kefti bagasuji mumen kala caggal mum noon kanko gardiɗo werla o dañino kay joƴƴinode kayitol taw kadi koto dadiɓe wonɓe ɗon e to wuuro witengo Daara Jolofa ɗeɗo balɗe noon woni tan ñande altina nde ɓen kay bandiji dañi hen ɗiɗo fawaɓe juuɗe mumen caggal on ɓe noddino dogno werla o nde on ari ardi kay eɓen jolnoɓe werlaɓe ɓen noon cettima wonande ɓen ɗiɗo jeeya tigui koye yannoɓe e mabɓe ɓe kanko dogno werla noon caggal nde ɓe nayimo nokku goɗɗuɗo seeɗa kanko mo dañano yiide bandiji ɗi kono kam wonnoɓe werlaɓe qirlima wonande ɓen ɗiɗo jaggaɓe ɓen kay ne jeeya e yannoɓe e nder oɗon oto ko wona ɗum ko noon kamɓe kala ɓe ɗaccitama ɓe jeehi kono kam bandiji ɗi nanɗon mofta ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen laamu ngu ne yiilo sappo e tato heddiɓe beele kamɓe kala ɓe mbawa fawede junggo e nder ndeɗo hen falde wonde taccoɓe ɗiɗo hen booli eɗen mbasiyi tan dognoɓe werlaji ɓe ñalawma waɗira ko ha yeehe jamma waɗira ko ha fofte ɗum noon so tawi jamma ari balline werlaji mon e guure mawɗe so tawi ñalawma ari dogne werlaji mon taw kadi jiiɗe mon ne laara ɗo jaaha toon sen gewi toon to leydi sénégal paaɗen ko toon to leydi mauritanie jayde witede adararen fo ɓe kolliri wonande kay cuuɗi cafridi gonɗi e nder leydi ndi koko natanno hofgo juuɗe suudu safrindu wiyetendu hôpital cheikh jaïda ɓe kolliri noon wonande ñalawma hanki o kene foto wonde temedde joyo ponnoɗo arde kay ɓandu mum e ƴeewe ko ɗin tigui kayitina hay goto e mabɓe dañani safrade ñalawma hanki o kene foto wonde nogas tati fonnoɓe waɗede opére ɓenne kadi haytinama caggal on oɗo saaha mo gonɗen hollirama wonande kay ɓe goni koye hofgo juuɗe caggal nde laamu ngu e sembolinani wonande kay koɓe ɗaɓɓiri yo laamu ngu waɗanɓe ko ha joni toon to leydi mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede agalam ɓe kolliri wonande goomu tafango taw kadi ko hakkude lundogo kam e laamu ngu gam kay suɓade wonande yimɓe fodɓe kay ardade fedde witede seni noon koccatal ngal ganduɗa kam tigui woni ɗowgal ko fate banggue sumgoji e nder leydi mauritanie ko wona ɗum ko noon ɓe kaldi jamma heccenke o nandirala waɗi ɓe cuɓima yimɓe sappo e goho aɓe cabbi tan ha hoorejo leydi ndi iwayi jillu mum toon to Arabie Saoudite ko on tigui sifata wonande kay nguɗon goomu wawa darnede beele kadi ko fate banggue e wonande ɗiɗo hen sumgoji ene mbawa rewde lawola e siftinde o noon waɗino haala kewka no fewi hakkude lundogo kam e laamu ngu caggal nde wiya e wonande kay lundogo joddima e laamu ngu taw kadi koye suuɗo ko wiide en tan enen eɗen mbawi wasde
wasde hoolade wonande kay be wonande kay kala kene wada indara leydi ndi ciagalon gede kewde ne cuude ne mbade taw kay hay enene koymen en tinani ciagal ken jibinande leydi ndi ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗena wonande syndicat ji hetan be wonande janginoɓe hakkude mabɓe laamu leydi Mauritanie be kolliri wonande kuulal lawɗinongal wonande lebbi jeenayi ɗiɓe janginta e leydi Mauritanie aɓe keɓa ko wiite mbuña aɓe keɓa ko wiite warga mabɓe sukar mabɓe ha timma ɓe kollini noon gila kay ngal kuulal lawɗina ha yetti oɗo saaha mo gonden haydara ɓe jiyani taw kadi ko article 12 wonande kay goto no ngala toon to suudu sarɗeji leydi Mauritanie ha oɗo saaha mo gonden hay mbuɗi ɓe keɓani kamɓe enseignant technique ɓe kolliri oɗo saaha noon yidde mabɓe kono hatande ko wiite hofgo juuɗe beele kay laamu ngu ne timmina sarɗiyeji mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jayde wiitede e sahara ɓe kolliri wonande accident musɗo waɗi taw kadi ko legal bitengal PK 7 walla mbiyen toon Riyad le toon to Riyad accident musɗo waɗi toon hakkude poids lourd mo remorki kame ene wonde tayta goto caggal nde ɓe bokkodiri go waɗi mayɓe ɗiɗo wani kadi gañiɓe yonɓe no feewi caggal oɗo hen askita waɗi ko kikiɗe hanki o ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde wiitede le kalam ɓe kolliri wonande kay ɓeɗo hen yaaɓe foftere men ɓe kolliri mette mabɓe no feewi kamɓe yaaɓe foftere mumen woni tan yaaɓe alterete ɓe kolliri mette mabɓe no feewi caggal on wonande e batu jagorɗe taw kadi koye 2016 wonno hitande ujunnaji ɗe sappo e jeegom wonno ko nogas e jeenayi lewru septembre batu jagorɗe hollirino wonande kay ɓen yaaɓe foftere men ma kuulal men wurtine caggal kay goto e mabɓe kala ma dañane ko fate banggue ɗerewol wonande so tawi sellani taw en wawa safrede taw kadi koye facture aji kakidiɗi ɓe kolliri noon wonande jobdi seeɗa ndiɓe joɓete kamɓe yaaɓe foftere mumen ɗum noon yonotaɓe tene kadi hewɓe e mabɓe wona selluɓe tene kadi ɗo saaha mo gonen so tawi yarindani hen moƴƴantaɓe hay seeɗa ɓe kolliri mette mabɓe noon faade e laamu leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde wiiten adararen fo ɓe kolliri wonande finoɓe e wuuro wiitengo Dar al Najima Dar al Naja ene tawe nder leydi ndi e kamene ɓe kolliri mette mabɓe no feewi caggal on dumona juɗɗo kay nde ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe e faade e laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri Daru al Naja oɗo saaha noon aɓe jogui caɗele ndiyam no feewi finoɓe wuuro ngo oɗo saaha woƴƴiɓe tigui koɓe jaari wona koɓe looti wona koɓe jarni dabeje mabɓe e taw kadi yewtidi ndeɗon jayde alahbari yewtidi koye biteɗo Aïcha Mittu Sidi ɓe kolliri oɗo saaha mo gonden wuuro ngo kene foto wonde temedere e capanɗe joyo neɗɗo ene fina e nder ngoɗo hen wuuro ko wona ɗum kono ne waɗi école ne waɗi fodde kalsuji nayyi kono ɗo saaha kam kamɓe kala ɓe geggi ɓe payi nokku biteɗo kiifa gam abbade ndiyama e kiifa noon ne tawe e nder falde Asaba sen giwi toon to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗena to leydi Mali wonande catala e bitengal HR taw kadi ko tammingal ko fate doga molto en ɓe jaltini konnguɗi mabɓe e ɗum noon ko kikiɗe hanki o caggal noon toon to bureau mabɓe e nokku biteɗo Genefa ko toon tigui ɓe jaltini konnguɗi mabɓe taw kadi jaltiniɗo konnguɗi o wiite ko William kanko woni gardiɗo ngal ɗon catal ɓe kolliri wonande kay pelɓodiral bangala ken wona joni lebbi ɗiɗi e nder hakkude leydi Mali toon to koro e nder falde mofti kala ken won ujunnaje tatto neɗɗo dogi yalti e nder falde nde kala fayi toon to Burkina Faso ɓe kolliri noon kamɓe loni ɓe kolliri wonande kay hen ujunnaje ɗiɗo ko ɓiɓɓe Malinaɓe hen ujunere ko ɓiɓɓe Burkina naɓe dognoɓe ene giwi toon to Burkina ne gaari moltade e nder leydi Mali oɗo saaha noon kamɓe kala ɓe dogi ɓe jalti nokku ɓe payi toon to leydi Mali ɓe payi toon to Burkina Faso gam moltoyade toon caggal nde pelɓodiral wanno hakkude leñol bitegol dogo kame fulɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Masina Ker Masina toon ne kadi oɗo saaha oɗo subaka hande ko seppoji mawɗi pini toon seppoji mawɗi pini toon ɓe kolliri hay goto yahani école tene kadi bitikaji gudditani mairie ji ɗi gollaki caggal nde worɓe dadiɓe giwi toon to Ségou gari ne jogui fetelaji ɓe jaggi ɗon worɓe ɗiɗo hen gorko goto wiyete ko Mamadou Taraware goɗɗo ne wiye Issa Sankare walla men goɗɗo ne wiye Issa Sankare Issa Samake ɓeɗo hen ɗiɗo nanga
ba e nder wuro witengo Masina kamɓe non ɓe kolliri wonande ɓeɗo hen nangaɓe ɓe ko tumaɓe ko kañumen tigui duppi wonande kay bureau taw kadi ko office police mo Niger kamɓe non ɓe kolliri ɓeɗo hen haydara mbaɗani oɗo ñalawma hande noon finoɓe wuro Masina e kamɓe kala koɓe wadɓe seppoji mabɓe hay goto gollani ko wiite wuro maygo ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha tonto nokku biteɗo Banama e wuro witego nokku biteɗo Banama wuro witego Ganna Bois Ganna wuro witego Ganna Bois Gannu Ba ne tawe e nder falde Banama e tonne kadi ko suka debbo jarawo duuɓi sappo kam tigui wara wedda e lawola e taw kadi koye nder huuɗo oɗo saha noon dadi ɓe gurti hen losko gam ƴewde hol fotɓe wadde ngal ɗo hen baɗɗala ha joni tonto leydi Mali keddotoɗen tonto leydi Mali ma en kaale wonande ɗiɗo hen landaji oɗo saaha noon woni tigui konguɗi mabɓe e nder leydi ndi oɗo saaha yidde mabɓe kay ko oɗo saaha mo gonɗen wonande kay ko fati e banggue carte taw kadi ko électeur yo taw kadi ko carte électeur yo gueɗe kala gonde newoya yalta beele moni kala ene wawa hebde carte mum wonande tambiɓe cetal ɓe kolliri ɗo hen nayi balɗe capanɗe jeegom ko fawi e moni kala ma heeɓa cartal mum ko alda e heedi heeda sen wi tonto leydi Mali paaɗen ko tonto leydi Gambie ko seppo ken wona capanɗe tato neɗɗo ɓen tigui mbaɗi seppoji men e lamorgo leydi Gambie to wiyete Banjula kamɓe noon ɓe kolliri wonande laamu Adama Barrow oɗo saaha ala ko heddi so wona kay yo uddida loskoji jaaƴƴi ko fade biteɗo Yahya Jammeh e caggal noon wargoji bannuɗi ha tente lundiyangue biteɗo Solo kame yaadi muma nangganoɓe ndumba ha dutti e joomumen wonande kasoji gonɗi toon to leydi Gambie toon to Guinée Conakry ñalawma hanki o ko kaldigala waɗi kene fota wonde waktuji jeenaya hakkude gardiɗe fiyoɓe mburu e nder leydi Guinée bita Alhaji Sako kame jagorgal kalfinalgal ko fatte banggue faggudu caggal noon nde laamu leydi Guinée holliri wonande kay fiyoɓe mburu e nder leydi Guinée kala yo nattu hutorade wonande farine guiwowo caggal leydi Guinée oɗo sanan yidde mabɓe ko tawi kay ko ndemru remetendu e nder leydi Guinée ko ɗum tigui wattete farine kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay oɗon farine wona moƴƴo no fewi so piri ɗum mburu tene kadi moƴƴata hay seeɗa ñalawma hanki o noon kaldigala waɗi hakkude mabɓe laamu ngu e laamu ngu noon holliri ma dar hen darde tinde kamɓene ɓe kolliri wonande kay so tawi lewru korka maayi haydara ala ko gasi en koɓe natanoɓe ko wiite hofgo juuɗe sen wi tonto leydi Guinée paaɗen ko tonto Côte d'Ivoire leydi Côte d'Ivoire wuro witego Fere wuro witego Fere Kese Dugu ene tawe e nder leydi ndi Fere Kese Dugu ne tawe e nder leydi ndi to noon ko jeere sumi toon oɗo subaka hande magasin uji kame bitikaji kala ko wonno toon yaadi e jeygue ha laaɓi kono haɗo ɗo gonɗen hay goto anda holko saabi nguɗo hen cuumu sen wi tonto Côte d'Ivoire paaɗen ko tonto Burkina Faso e tonne kadi ko jangguinowo taw kadi ko ɗemgal franciankore e nokku biteɗo Nasubu noon ne tawe nder leydi ndi e nokku biteɗo Nasubu ne tawe nder leydi ndi taw kadi ko jangguinowo école français biteɗo Hamidou Koundoumba kam tigui jagga e taw kadi jaggimo ko ɓeɗo hen witeɓe jihadi yankoɓe e kamɓe noon ɓe kolliri ɓe jooɓima fittandu makko kamɓene ɓe kolliri wonande oɗo saaha mo gonɗen e toon to banggue hirnangue wonande kay leydi ndi toon to banggue hirnangue leydi Burkina Faso hay goto janggata toon français tene kadi kala kalɗo toon ɗemgal français walla jangguinɗo français koɓe yoɓotoɓe fittandu muɗum taw kadi yaltini ɗum ko biteɗo Hamar gardiɗo wonande fedde islami yankoɓe taweteɓe e nder leydi Burkina Faso toon to Nigéria paaɗen ko seppo wulgo jaw waɗi toon ñalawma hanki o e lamorgo ngo woni Abuja hakkude jeeyaɓe ɓeɗo hen fedde witende chiite en e caggal nde neɗɗo mabɓe jagga biteɗo Ibrahima Zaka Zikea biteɗo Ibrahima Zaka Zaki ko on tigui jaggano guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joya caggal nde mbanno pelɓodiral mabɓe hakkude mabɓe armé e leydi Nigéria haaɓe jooɓi pittali wonande kay yonɓe taw kadi koye koniyankoɓe ɓe leydi Nigéria caggal on tumede neɗɗo mabɓe ne jeeya e pelle wat boniyankagal e kamɓe noon ɓe kolliri hanki on jeeya kay pelle wat boniyankagal yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko on yo ɗaccite tene kadi ɓe kolliri koɓe jokkoɓe seppoji mabɓe waɗi noon dadiɓe gañiɓe hen waɗi kadi seppoɓe gañiɓe hen ha joni tonto leydi Tchad paaɗen tonto leydi
leydi Tchad ko koniyankoɓe tatto Boko Haram yoɓi pittali men kamɓe noon ɓe kirsa ɓe bedda e genale taw kadi ko genale koniyankoɓe leydi Tchad oɗo saha noon yalti ɗum ko jayde leydi Tchad taw kadi ko télévision mo leydi Tchad kono ɓe kollirani e holtonto e nokkuji to ɓeɗe henna koniyankoɓe mbara sen wi tonto leydi Tchada paɗen ko tonto leydi Libi tonto Libi ken won temedde ɗiɗo neɗɗo ko ɓen tigui nangga e maaje kadde leydi Libi taw kadi jinno faade ko tonto leyɗele Europe hen jeenayo ko Afrique naaɓe banggue hirnangue hen capanɗe jeeɗiɗo e goho ko rewɓe hen sappo ko sukaɓe oɗo saha noon kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe wonande renoɓe maaje kadɗe leydi Libi tonto Gana paɗen ken woni joni balɗe tati Gana fuɗɗitima rokkude courant kuɓam taw kadi ko leydi Côte d'Ivoire kame leydi Gana kono ne kadi leydi Benin soɗon teski noon wonande leydi Gana ne rokkiranno courant leydi Côte d'Ivoire kame Togo e ha tonto Benin kala caggal nonde caɗele gaari ɓe kuppino ha laaɓi ha wiccera kono teskama ɗeɗo hen balɗe tati ɓe dokkiti courant wonande kadi leydi Côte d'Ivoire kame leydi Togo kono ne kadi leydi Benin e ɗokkuji taariɗi ɗum kala oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba États-Unis d'Amérique Allemagne Afghanistan Ghali Abouba bismillah maɗa jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaji tentude Amérique puɗɗotoɗen kalene ɗo biyeteɗo Barbara Bush kañum wonno joom suudu George Bush mawɗo ko kanko kadi woni bammum George Bush tokoso George Bush mawɗo e George Bush tokoso foof ko mennoɓe ardade dowlaji tentude Amérique kanko Barbara Bush noon talata hanki o yalti oɗo aduna ha laaɓi taw mo yaranno e duuɓi capanɗe jeenayyi ɗiɗi caggal noon oɗo saaha foof o wonano cellude no feewi o tawetno e nder cuuɗi cafrirde ko adi komo yalta omo arta e galle makko koto leydi Allemagne paɗen to leydi Allemagne ñalawma hande o laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti e nder less leydi he taw kadi koye nder Berlin laamorgo leydi ndi ɓe jiiti hen bombo mawɗo no feewi taw kadi ko bombo beddonoɗo guila saaha mo deuxiéme guerre mondial ubbinoɗo e nder leydi taw kadi bombo o suwano fettude ɓe kolliri noon ko aljuma garoɗo ko ñande hen tigui ɓe ubbitta bombo ha laaɓa ɓe itta ɓe uytude ɓe monna ɗum e saaha e sanga noon moɓe ɗamini wadde ɗen golle ɓe kollirima yimɓe kewɓe galleji kewɗi e bureau ji laamu e gollorɗe laamu tawtedi e on diwan ma eggine ha laaɓa e nder ɗin e nder on diwan egginteɗo ene tawe hen oɗo gare taw ko gare central mo Berlin ma tawe ene tawe toon kadi hôpital militaire mo leydi ndi ene tawe hen kadi bureau ji taw ko bureau ji ministère de l'économie et des transports ɗi nokkuji fof ma eggine ha laaɓa ene tawi toon kadi centre de renseignement leydi ndi ɗum foof ma eggine ha laaɓa ha golle ɗe iwa ha laaɓa ene teska noon e kala saaha leydi Allemagne e kala saaha eɓe jiita bomboje ɓaade ni taw ko bomboje beddunoɗo guila deuxiéme guerre mondial ubbiɗi e nder leydi taw kadi ko bomboje ɗe cuwa fettude koto Afghanistan paɗen e nder Afghanistan noon ɓe kolliri e ñalawma hande o wonde kay pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɗe état islamique ɓe mbaɗi jangdu mabɓe e nder centre goto taw ko centre mo yimɓe mbinditto taw kadi ko yimɓe yiɗɓe winditade ko wiyete liste électorale e ɓe ɗamininoɓe kay yaade sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyankoɓe ɓe ɗamini waɗoyde octobre hitande gonɗen nde ɓe jani on centre noon ɓe mbaɗi hen jangdu mabɓe musgu ɓe duppi centre o dendagal kayitaji gonnoɗi ɗon e machine aji gonnoɗi ɗon ɓe duppi ɗum ha laaɓi ɓe jaadi kadi e yimɓe nayo kamɓe walbuniyankoɓe ɓe dahi yimɓe ko famde foof yimɓe joyo ɓe dahi ɗumen ɓe jaadi e mumen ha e oɗo saaha hay goto anda to ɓen keedi e oɗo saaha wiyete ko Demba Fakkourou Ba ko yimiyanke ngana ɗo yimata gandal kame ngalu e faggudu ha tenti e jangude ɗemgal men eɗen mbawi hettade Demba Fakkourou Ba
wonno ko Demba Fakoro Ba to Kolalela ko on tigi woni jimowo ɗo hen ko fate fedde heblo sukaɓe Afrika Ghali Abouba kongol men baynigo hande mbiɗena neɗɗo so tawi a resi ha ala ko heddi so wona anci ɗum noon serte jomum e dow teddugala yoɗani ndesa neɗɗo caggal tan mette gari hakkude mona mbiyama jogoro dewgal ngal gam mette a yiɗata serde jomum gam lorde jomuma Allah yiɗa lorowo Allah yiɗa loreteɗo Allah yiɗa hay goto yo lora nguren gurden gilli se natti wawdirde ceerne dow teddugala ne hen ɓesgu wongo hakkude men go gueno rokki en ndenen hurumaji e diine kame enɗemeje meɗen joolama jaɓeri Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena